tare bibbe fulbe ando dine ma da fedde heblo suka be afrique takusana yoni tonganno bappale la horndolde yella makama sare alpha ko waktu yoni hato koro kame jombo ko en jia e gardindi kabro jimena leydi senegal dardila en balde kala nguri ko cedele mawde no fewi ndiyam ala e der a wuro ngot leydi mauritani communique giwdo e jagordo kalfinado gede der leydi kame jagordo kalfinado koni yanka gal wonande mauritanabe asannobe kange a nate kerola algerie kebitono a kure ha goto wasiena fittando modema to leydi mali e dande golotobe leydi ndi nyalawma hanke o kaldigal hakkunde ben kame laamu ngo nandirala wadani hande be natani hofgo juude to leydi guine kona kiri battido sellude len jallo hadama yaltude leydi ndi ngam yinnode yaade tonto leydi france to cote d'ivoire niger kame gana hato nigeria rca centrafrica congo hafenmato maroc kame gaza kame palestine hafenmatonto israel musibe teddude wato goɗɗe joni jañodena docteur Djibisso Safri Yanke Witti Yanke Mojo Mirado Rocky Selinde Osaha Mongonden docteur Djibisso tawete to ciudi meden kidira en andira dendangal bandira be kala basmako en tawete jawara walla ni barkewi ha tonto bakkel docteur Djibisso Safri Yanke Mojo Mirado Rocky Selinde nyabuji ciudoto der balli kala ko wayno fibron kis nem prostate hemorite bandu wuloru bernde tajore cattirado besngu gondo e diabete kono ne kadi so pis tension do juddu mingo kala hen ko gonduda docteur Djibisso ene yawrani doma docteur Djibisso en anden dendangal bandirabe kallo gonda e der winderde so tawi a jokkundire mako on kaldi ha wonandiri kaldo gonda ma heb safara mada ha timma dogdo e kala bangeji en ronki danje besngu sa jokkundire docteur Djibisso ma heben ko buri labde sa yidi hebde hen ko labi non batta ko 00221 77 244 92 81 walla mbaɗa 00221 78 53 28 92 so tawi noon ko numéro makko whatsapp mo leydi mali mbatta ko 00223 70 85 72 47 bandiraɓe julɓe docteur Djibisso waɗi mona julmo wuuri ha ton to kidira ceerno Djibisso lasrari yanke laabaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi jogiiɗo caɗele dewgal jogiiɗo caɗele ɓesngu jogiiɗo caɗele cellal kala ne jokkodirɗa e ceerno Djibisso ma humpito hen ko laaɓi ceerno Djibisso ne yawrani gorko ustoraɗo ngoraago walla mo ndiyam ngoraago mum manki ceerno Djibisso ene yawrani debbo jogiiɗo kis walla fibron donkuɗo ɓesnude ceerno Djibisso ne jogii leɗɗe e sifa mbaadiji ɗiɗi sappo e jeenayi rafi e sappo e tati rafi omo sammita ha laaɓa ha wayano kom wona an wonduno henni ceerno Djibisso ko laaɓaɗo ƴewgal so tawi a jokkodirema ko acci adresse maɗa kala ɗo gonɗa e windere nde mawa artema ha wayano kom oɗon gurduno jamma e ñalawma ceerno Djibisso tawete ko to leydi Mauritani noxot leegal biyetegal a neteɗ sa yiɗi heɓde hen ko laaɓi mbatta ko 00222 47 22 80 84 ceerno Djibisso haɗani Mauritani tan basemakko ne tawe toon to Mali ñooro
Saïdi Hebdehen Kolabi, Batako 00223 90 22 94 71. Tchernu Djibisi Kolab de Redu Tchafrowo, Sahaw Safira, Allah Bolo, Sowana on Djigid Rafi Djibidi, Kouen Rafi Hore, Mosedine Djimbakhliti, Walla on Djaro, Barogala. Tchernu Djibisi, En Andina Dendangal Safiyan Kobidi Mumkala, Kambe kala yambadu jingo ifandu, de mballo ndira mwoni kala nde serata e chadele. Musibi tidube mbadu ndando fade chenu jibisi. Ketto de kaburu timon edem galpula. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibe tedube amde sapo e jidi dujala hitande ujunaje didi e nogase go yunti kabru jimene demgal pular do yeso halirde ko musidde mona gido mon seyil mon sar abdullahi sar to kabirde to weltare tv ko musidde mena a saydo abuba kabru jimene demgal pular no woy wadde jagorlo kalfinado cellal balli mo leydi senegal so andinde bibbe leydi ndi odo henna mboros do yarata e ndera leydi senegal ujunere temedere e nayo woni ƴewndaabe tawane jogi odo henna nyaw ko nogase dido jeedido ko me mondirnobe wondunobe odon nyawa sappo en jeyo ko rababe anda ka rabbe dumen nogase nayo kebi cellal mumen yimbe sappo ma ballite fofandu yimbe dido hanki mbasi hen a pittali mumena kanko jagordo kalfinal cellal balli wo holliti odo saha mabbe baylu sawru mbaggo wana nabi ndokirta dido henna kabruji e kala subaka so tawi kay woni kala subaka ko goto mabbe yeltata ayaw mum habra odo saha mabbe ndokir kabruji di tawana e dow andidon baade ha joni koy senegal kedorena may ngate hore joli di senegal Macky Sall nyalawma hande o hocci lana mum diwa wa yabani tonto pari wala findo ngam tawtorede a jonde hakkunde Europe kame Afrique ko fate bangi jillide yoga e fagundu Afrique nabe a tente e yurnitade yoga e nyamale den jonnon ko nyalawma jango wadata su jemirado hodri nyande sappo e jenandu do henna lewru ma horojele di Senegal tawe e der a Dakar ha joni ko e Senegal kedodena ma en ja hatonto ndar geedande mayo dede henna balde kala ko cadele teskaton cadele ndiyam kala kaydo wonno magasin boutique saseji hay bidongaji kala gasi halabi hawi cerso wana tan mayo ngol welgo buri henna fabade taw ko battibe ton ma en ketto henna musidde men a Mamadou So weltare bibi fulbe annudina ma heblo sukabe Afrique weltare TV do e ndar geej ko yahan ma hande balde tati ndiyam ina manki do no feewi no feewi e nder Saint Louis o fof e ko tari dum de tawno en jogino problem o loni mawnde de ko ton danno cadere de woni ndiyam ina manki e nder wuro ngo no feewi no feewi ha dum saabi jibinani yimbe tampere ngam yilli yaade ndiyam ko dendangal ko wondo ko e bitikaji di e ko wondo ko e galleji di ko moftono fof ko ko yara ha laabi hay sateji ndiyam ko ko beeda ha firmu seeri hatta dum kayde a yiyata prix mudum wona bidon mo so dile do wona mo sendi do wona sase didi ko fof ko gasse ha laaj do e der dar mi jida fof no werni bidinaaji mum siwoji mum en yelle yondi yam do e der jo Sow Mohammed Sow gorko medin gnas Sow Mamadou Sow gorko jom jetto didi cioso kam so yettama jetto didi e dow inde mudum ndiyam heew ko ngakkude e der ngodon wuro on gustatan hen yettode wotere nde der geynaabe mbaa danje ndiyam timmudam biiden tan ko neddo wa wurte don do ndiyam ala don non odo saama ngoden dar woni tigi koy cedele mawde no feewi cagal teskede ndiyam koko ngakkiton heewbe kay mbatini ko yaade to maayo welngoto ngam nawde bidongaji danje ndiyam jertedam kam e lottedam e kutotedam yoga e fannuji kala won e pelle tawetede nder Senegal ha tente Dakar e rima a seppo ñane nogase gonduɗo henna lewru woni alhamis woni aljuma paaduɗo henno ndeɓe moɓodirta kamɓe kala caggal juulal juma oɗo saha ngam wullitanade caɗele batteɗe e ɓesgoji Falastine naaɓe gondi e jorede kure e bomboje toon to Falastine lerala ɓe kolliti wonande Britannique laamu mum yaltini ɗerwol ngam jertinde
yimbe mum tawetebe e ndera leydi Senegal ne mbawata rentade yogay nokkuji mawdi ha yogay beddaji a mantinidi kam e dingire teskade kala ha tenti kadi ko fate bange keerol hakkunde leydi Senegal kam e Mauritanie ha fayenma ɗo podor tan ha fayenma bakkela nde ɓe mbawata rentade ɗo nokkuji kala ɗum noon ko hollirede wonande teskede kulhuli soynede seɓɓitiɓe yataw natani e ndera leydi Senegal woton janguji mbadde yoga e nokkuji ha joni koye Senegal keddoɗen ma en kaale oɗo henna tana musɗo baɗɗo tan to Linguère taw koye wuuro wiyetengo Touba Boussod Touba Boustone jafoɗon ene tawe nder commune Deya Ali ko toon ene tawe lawol hakkunde Touba kame Dara ko debbo goto biteɗo Mame Bousso marona koen yaare duuɓi capanɗe jeegom e joyya kam yoɓi fittandu joom suudu bani ko gorko biyeteɗo Aissata Diouf jaranoɗo e duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi taw jeyi sababu koko wiyete tontin tuma nde o namdi on yo addamo tontin makko waɗi haala noon a wocci sawru o lappi one hoore ɗaccani on ha nawa toon to hôpital mo Touba ma Alibul Fawzaine ko toon ruti e joomuma kanko on debbajo jarawo e duuɓi capanɗe jeegom e joyya joɓiɗo fittandu jarawo e duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi hande ɓenninama to kasomo Louga gam fadde ñawore makko ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en kaale pelɓodiral bangal hanki nokkubireɗo Dugar ne tawe e takko Dakar ɗum noon sukaɓe hewɓe pelɓodiri toon kame polisaɓe jeeyi sababu ha kene fota wonde capanɗe tato e nayo suka jagganoma en yimɓe sappo ɗaccitama en heddi oɗo saaha mo gonɗena ko nogas e nayo suka ne tawe e juuɗe dadiɓe ɗum noon ko caggala nde entreprise goto ari darni ɗon ha takke muɗum taw ko mbiyeteɗo sene pika oɗo saaha noon hollirde population finaɓe ɗon ɓe ɓen gala kayit mo ene tindinaɓe ko wiyete titre français kañumen jeeyi oɗon nokku wonangol woni goo ngal ɗon pelɓodirala wadde e oɗon a diwan ha ganduɗa hanki suka goto gañima hen taw ko kural jeeyi sababu muɗum ha joni toon to Sénégal keddoɗena ma en jaa toon to Pupinguina toone kadi kene fota wonde ɗiɗo tumaɓe ko foo polici en kañumen tigui nanga tataɓo noon waɗe ladde dogui suwa taw yiitede hen goto wiyete ko Ndiaye yarata koye duuɓi capanɗe joyyi e nayya goɗɗo wiyete ko Keita yarata koye duuɓi capanɗe joyyi e ɗiɗi kamɓe ɗiɗo kala koɓe foo police en dadiɓe ɓe hinde police taw koɓe funti funere jaata ken funta joomen boutique aji joomen autoji e laabi kala moɓe jiiɓe darna wooda koɓe keeɓi e muɗum ko wala ɗum ko gaɗa ɓe tuma wadde guykaji mantiniɗe e nder diwano ha ganduɗa kala kene wiye inde dadiyanke ene boni hena sen gui wi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ballimo leydi Mauritanie no wowi wadde kala kekiɗe so huccide ɓesguji Mauritanieɓe kala andinaɓe oɗo henna borosɗo yarata e leydi ndi temedde joyyi e capanɗe jeeɗiɗo e joyyi woni ƴewdaɓe kekiɗe kirɗo hanki o no gasi ɗiɗo tawane jogui oɗon borosa capanɗe tato e nayo keeɓi hen cellal mumen hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Ghazouani subaka hande o hocci laana mum diwawa yaɓani toon to Paris wala fendo gam tawtorede jonde hakkunde Europe naɓe kam e Afrique yoga e lamɓe Afrique kame ɓen halfinaɓe gouvernement ji e nder Afrique kala ma tawtore ñande sappo e jeetati ñalawma janggo jonde toon to Paris taw ko jonde yurnitade ƴellidde ko fate banggue faggudu ngaluji Afrique naɓe ha tente yurnitade yoga e ñamale ha joni keddoɗen koye hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh hocci téléphone mum noddi gardiɗo leydi Palestine woni Mahmoud Abbas ɓe dañi yewtide toɓɓe jaƴƴi no fewi ko fate banggue gurdam oɗo saaha gonaɗam toon toon to leydi Palestine wondi e jorede kure e bomboje kam e kure gulɗe jew o saaha mo gonɗena jagorɗo kalfinaɗo koniyen kagala mo leydi Mauritanie kame jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi Mauritanie ɓe jaltini kayitol maɓɓe gam hollirde Mauritanie naɓe yiilatanaɓe kanŋe ndewi tan beelama gasri kanŋe ha nate keerola janogol woni keerol leydi Algérie otoji nayyi hen ɗiɗi tettama ɗiɗi keddiɗi gam dañi dognede natti e nder leydi Mauritanie nde ɓeena koninkoɓe leydi Algérie gayne maɓɓe kure dañi yoɓade fittandu goto
ɗiɗo gañima en hen goto ne tawe e juuɗe koninkoɓe Algérie goɗɗo noon tacci e kerol tawe e ndera leydi Mauritanie e nder oɗon communiqué jagorɗo o holliti ɓen asoɓe kañe yiltoɓe yoɓe kormo keri ɗi ɓe mbasa taccude saabu neɗɗo so tacci kerol janogol a natti dañde gonga a hay seeɗa ha joni toon to Mauritanie keddoɗena adrar info jagorɗo kalfinaɗo koniyankagala mo leydi Mauritanie neli kene fotta wonde capanɗe joyyi e jeenayyi oto taw ko koninkoɓe nde mbawata egguinoyde ɓen taweteɓe e nder diwan Chami taw gaɗa ko yiltoɓe kanŋe nokku biyeteɗo a tama yaha ene jiila toon kanŋe taw toon sifodira toon koye golorgal mbiyete ngala tasiyar ɓe gala fodde wawde yiila toon kanŋe so wona ngal ɗon golorgal ngal hinde société kono koɓe selnoɓe iwde toon oɗo saaha koninkoɓe nelama toon beele a gegginaɓe le kalam ɓe kolliti wonande sénateur uji sud sarɗeji tokosoru fusanoɗo guila tan hitande ujunajiɗe sappo e jeeɗiɗi taw fusno ɗum ko gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Wulde Abdel Aziz ɓenne kadi mbati batu mabɓe ko yurnitade oɗo saaha mo gonɗena ɓe guitta ko dow gañalde taw wona gonga e wahlude tumorgal leydi Mauritanie taw fawaki e gonga ɓe erima hoorejo leydi Mauritanie oɗo saaha mo gonɗena nde wawata yurnitade wonande koɓe ñolano ko ko fawno e dow mabɓe ko kal nde wawata ittede ndun suudu wawa wurtinede gueɗe kewɗe jaɓɓanoɗe nde mbawata artude nde ɓe jokkata kadi haɓade kala ko ene wiye mbuñaari e nder leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddoɗena landal laamu ɓe erima société civile ɓiɓɓe leydi ndi kononne kadi halifaɓe diine aada pop ɓiɓɓe leydi ndi kamɓe kala nde ɓe mbawata taw tondirde gam ɓe gudditi kees goto on kees noon ko yidde ɓiɓɓe murtannaɓe kala nde mbawata wadde hen doole mumen gam wallidde ɓesguji flasɗinnaɓe e wurɓe kaya mbeya oɗo saaha mo gonɗena toon to joyrata guyka mawka bannoka toona ñande asende taw waɗa koye commerçant goto police mo joyrat oɗo saaha udditi losko yañgo no fewi beele wawa fawde juuɗe mum e gujjuɗo ngal ɗo henna gujjel ngal manngal no fewi kene fotta wonde capanɗe tati million copreji ɗuggiya ɗum woni oɗo henna commerce ko wujjana ɗum ɗo kam sinno ko Mouhamadou Ibrahima Sow wonno tawanno kam oɗo saaha hoore nde ene jangge suratu Yasine beele daña jam kene fotta wonde kiloji tati kanŋe woni ko nawana oɗo saaha loskoji mawɗi a gujjitama hena sen giwi toon to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali Mali INTM ko syndicaliji heedanɓe kene fota wonde pelle nayyi heedanɓe gollotoɓe e ndera leydi ndi kala ɗiɗo dumunnaji kala ɓe jaltini caɗele gollotoɓe leydi ndi ne ŋakki hedde fodde mumen guila to banggue jobdi ha e warñede mumen e gonka mumen kala ene heewi caɗele no fewi kono guɗa henna laamu teskaki ɗum ɓe kolliti noon hanki hakkundeɓe laamu ngu waɗi kaldigal jañgal no fewi jamma gasi nandiral woodani ɓe pini ɓe pinri hofgo juuɗe hofgo mabɓe hande fuɗɗima sappo e jeeɗiɗi nduɗo henna lewru ha nogas e goñande aljuma nde so tawi ala ko gasi koɓe jokkoɓe nogas e nayyi ha nogas e jeetati so tawi ala ko gasi nogas e jeetati ha fenma capantati e goho mbaɗandi nden so ala ko gasi hankadi ni ɓe natana kadi hofgo wongo ngo ala happu nde noon gueɗe kewɗe kam jogori ko ŋakkude e nder leydi ndi kala ɗum ko caggal hanki nde nandirala wasi wadde hakkunde laamu ngu kam e ɓen heedanɓe gollotoɓe e nder leydi Mali kala bandaw hoorejo leydi Mali subaka hande o ƴetti laana mum ndi wowa yaɓani toon to Paris wala fendo gam tawtorede jonde union européenne hakkunde mum e afrique naɓe gam yurnitade faggudu afrique naɓe oɗo saaha no ƴellitirte kam e yoga e ñamale e tawade e nder afrique caggal nde dirguita ha laaɓi gouvernement taw ko gouvernement mo transition oɗo saaha mo gonɗena taw ko bandaw wanno ɗum ɗon caggal mo ɗowti wonande on gonnoɗo hoorejo jagoɗe woni Mouhtar Wane oɗo saaha noon nana yiilo wadde gouvernement mum fandu almuɗo pop ma tawe hen ɓen dawriyankoɓe ɗen pelle pelle goɗɗe taweteɗe nder leydi ndi ɓen darinnoɓe gueɗe kewɗe e nder leydi ndi kono kadi oɗo saaha ko wayno mouvement woni moɓodiral joyyi lewru juin ɓen kolliti jaɓata oɗo henna gouvernement keso garawo tene tawtortake jeeyi sababu ɓe kolliti ha hande mintereɓe jiiɗi ko hufde poste oji
burdi mawnude e der laamu leydi ndi ɗum noon ɓe kolliti ɓe jaata siftinde on e nder lewru korkan ndo woni bandaw hoorejo leydi joɗinoma e pelle kewɗe dariyankoɓe dawriyankoɓe kam e pelle kewɗe darinoɗe yidde woytade caɗele mali kala ene hen jeeya noon mouvement M5 ɓen kollitino wonde jinno ko guɗo henna laamu ko wiyete oɗo gouvernement de dirguitte haalaɓe dirguittama kono ha hande noɓe jiriɓe paamani kono ha hande jagorɗe nana jiile kene foto wonde nogasi joyyi ha capanɗe tato e tato jagorɗo ene tijja ɗo tan e balɗe seeɗa so jomiraɗo hoddiri duuɓi capanɗe tati ko yalti aduna windi yanke ɓulni yanke haali yanke kumpitiɗo rendo no fewi binoɗo so tawi tan gorko nayejo afrique najo yalti aduna walla ni afrique najo nayejo yalti aduna gande ko guerengal defte woni ko sumi amadam pate ba jinoɗo aduna hitande ujunere e temedde jeenayyi won wiɓe ko hitande ujunere temedde jeenayyi e goho taw ko toon to banggue gara yalti aduna ñande sappo e joyyi lewru mai hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho toon to abidjan mawninama manditare jaltugol makko aduna toon to paale de amadam pate ba mo bamako woni paale de la culture amadam pate ba mo bamako hewɓe moɓodiri toon gam yurnitade defte makko e artude konguɗi makko ha tentinon woroki fayida no fewi to banggue UNESCO to banggue UNESCO taw ko bindugol defte jaƴƴe no fewi e amadam pate ba ha joni toon to mali kedoɗena ma en jaa toon to boulkasum ha ma en jaa toon to boulkasum bogo nokku ɓiɗen boulkasum bogo kulu balena toonne kadi ko seppoji mbanno toon imam kame juuloɓe e nder juma mum kala caggal nde ɓe juuli juma jewtuɗo heno kamɓe kala ɓe moɓodir ɓe mbaɗi seppo mabɓe seppo jam yamo kono policier ɓe gaari gam tawtorede ngoɗon seppo noon ko wiideɓe oɗon ba restaurant kewɗo musique oɗo saha cukalon nde wonne ñaaƴeɗon e kala saha ɓe jiɗa yiide ɗum sara juma mabɓe teni kadi woɗɗani wonande suudu safara du salif keyta yimiyanke gana ɓe ceppiɗon gam hollirde metti mabɓe ñagade laamu ngu oɗon ba restaurant nde egguinte legal mabɓe ɓe jiɗa takko sara juma hakkudeɓe duɗo hen a suudu safara sen giwi toon to leydi mali paɗen ko toon to guine to guine o wiyete ko Mamadou wiyete ko Mamadou Antonio Soare kanko tigui waɗano manda aré taw wonno ɗum ko procureur mo Kaluma Conakry ɗum noon o wonno ko toon to Kigali o hocci hanki laana makko ndiwo o iwi toon to Kigali o jippi toon to bowal laɗiɗi woji ngal Conakry woni gabsiya ha o yetti ko sukaɓe hewɓe noon jaɓɓimamamo no fewi toon to bowal to hayso tawi woni police haaɗi sukaɓeɓe yettade toon ha o yetti galle makko hay goto wiyanimo kok haɗo ɗo gonɗena ha joni toon to toon toon to guine keddorɗena ɓattiɗo no fewi sellu dalen diallo woni biteɗo fode usu fofana kam haɗa ƴettude laana mum diwo fatton to paris ɗum noon sifti noon wala ngol woni goho guila tan ɗiɗo henna sumgoji jawti rowane ha yettiɗo henna kala kay jiyaɗo e landa sellu dalen diallo koko haɗa yaltude leydi guine to guine keddoren ha joni imam biteɗo ismaila na biteɗo ismail non fo jaabi woni kewɗo julnude juulowo taw gaɗa firata qur'ana koye ɗemgal mallinke sene juula juulata koye ɗemgal mallinke sene jangga qur'ana jangata koye ɗemgal muɗuma ñande julde korka nde ko ñande hena dadiɓe garnimo to galle makko kanka ɗon ɗo gayni julde e yesso rewɓe makko kala tongimo kanko e mawni ko gorgo walla kanko tan e frere makko ɓe nawiɓe haɗo ɗum gonɗena anda ka taw holtoɓe nawa to côte d'ivoire vidéo cirkilɗo mo police leydi côte d'ivoire watti haqqille o saha mo gone ɓe kolliti gorko baɗɗo oɗon vidéo oɗo saha ɓe lartamo kono wa tawete ko toon to leydi france on vidéo on ko vidéo mette kame colére e leñam leñamago widemo wonande ɓen taweteɓe e landa air hsdp kame juula leñol juula tawetegola e nder leydi côte d'ivoire ñaaƴe mbaɗe kala ko beele ɗon kono kam gandon so tawi tan sawru ndu wahlitima alassane dramani watara natti wonde laamɗo leydi kaɓɓe wolisaji moon jalton leydi ndi oɗon gandi ko jogori fadde on ɗon ɗum noon ko vidéo kewɗo addude ko fati e banggue yiyande leñam leñamago ɗum noon oɗo saha mo gonen police ene watti haqqille mum no fewi e on gorko baɗɗo ngal ɗon baɗala mitinaji ɗiɗi jogornoɗi wadde ɗiɗo hen ñalɗi jewtuɗi hanki ɗi taw ganda waɗanno ɗum ko yaadiɓe lora bagbo fpi ɗum noon ɓe kaɗama wadde ɗum toon to port bouye
hade addude pelbondiral ngam hulde fitinaji e nder dido henna nokkoji to Nigeria gure kewde ngeggi ode sa bamdi kabbama be kabbi pucci men be jari koyde kambe kala be ndogi ko wayno wuritengo Zibana kame kuria Ziban kuria tigi kame zaba kame Zibana kame Zibana en wonde ko en wonde koyra kame Zenu e Gadaba de do gure kala jomen ngeggi nana payi wuritengo tila beri ngam hulde be kure e jendi jorate ton hakkunde arme leydi Niger kam e ben jogitibe armeji a tawetebe tona dum non jeyi sababu ko nande nyande nyalawma julde de nyande nyalawma julde ne ben finanobe tonbe walanobe welnere mumen ko don worbe wonnobe motoje ngari jore ngodon wuro en jobi maton pitali yimbe njoye ngani hen hewbe ne se gouverneur tawete ton totila beri neldino ton ko nyinkobe G5 Sahel pelunirangal wuli jawno se ya ganduda ben tawetebe den gure kala ngakki jogade den kay kisal odo sa yidebe ko yaltude ndidon leydi to gana gorko jemgalu bitedo Ibrahim Mahama wadi khalis jondona sewi e golorgal gal ganduda jagordo kalsna de jeego manti mo hen jari mo hen no sewi dum non ko golorgal bitengala zata sima dum non ko simanteri woni ko fewnata taw ngada odon societe e kala minute goto ne yaltina ken foto wonde temedre noga sac mo sac 50 kilo taw ko sima mo ganduda njarmum ne wona temedde jenaya e chapande jego mbudu o wadi hen ken foto wonde temedre million copreje dollar dum woni ko jellita leydi jellita sukabe leydi dum non laamu leydi kala o de sa holliti do henna gede kala biddo gananajo tawitire der leydi gana jogido ngalu so wadi ngal do henna badal joni hege e basal kame dal le de newani lawola ngasa e der a leydi gana to Nigeria teta ma ken wona temedere chapande joye tati million copreje dollar e ken foto wonde chapande jetati per apporter dum non tetira dum ko debbo gonnodo jagordo kalfinado petrole e laamu godlok dum non wonno ko hitande ujunaji de sappo ha hitande ujunaji de sappo e joyi caggal kay tumede mom dirtini ngaluji jondi no sewi e ngudan laamu ngan sanga to RCA procureur mo bangi holliti wonande biddo France najo jaggade ton to Centrafrique wana journaliste ala ko nyukin tedo mo hinde renseignement secret taw ko mo leydi France on non tawamay mako drapeau rishi kon non o de sa non tawamay mako gari ko wayne diski ji didi losko hakkunde galle lamorgo leydi ndi kame xobelen o de sa teskam gila tan hitande ujunaji didi e sappo e tati hewbe kollitino ko fate bangue fitinaji baɗi ton to Centrafrique juude e leydi France ene moddi hena Congo Denis Singeso hore jo leydi ndi toɗɗima jagorde mum ma won capanɗe tati e jeegom jagordo chapande tati e jeegom jagorde hen jeetatu ko rewbe hen nayo ko ministre d'état hen goto ko biyi ko gorko teskam wala sa biyi ko nati e nder a gouvernement mo leydi Congo Maroc itti cargo jondo no fewi dum ko kikiide hanki o cargo chapande nayi ton ko fate bangue alimentaire gede nyamatere chapande tati ton ko fate bangue médicamentji yettima to bawal laadi diwoje ngala karaka to bala jo ngal karaka Amman Jordani ngam fade e besnguji Palestine nabe wonde o sa e jorede kure e chondi hakkunde Gaza kam Israel wuli jawde do henna balde kala hande wadi yontere ko ndedo hare bonde fuddi hakkunde Israel kam Palestine hanganda tan kikide hanke ken wona chapande tato e tato biddo Palestine naje fitanum itama taw ngada ko buden hewde ko sukabe hanki jamma kadi ha weti odo suba ko bomboje kure kala do jida kubeje towde ndergitama ken wona kubeje nayi taw ngada ko hohobe mawbe no fewi jiabe e ndara bonde Gaza be ne kadi kubeje men a ndergitama no fewi nyi birde wonande Amerik nabe kam yoga e pelle so tawi ngarin to batal den ne kadi ndergitama taw ngada ko don woni nokku communication hollitama gila tan altina jewtudo ha fenma odo altina te meddi dido neddo wasi fittandu mum ken wona ujunnaje nayi taw ngada ko reket woni ko wedda e ndam dido henna a nokkuji kala musibe teddumi dum do henna wonno kabruji garande na kikide hande o do yeso alirde ko musibe mon gido mon sel mon sar Abdullahi Sar ketki malaki jamiyo jamala hiranena